Ko woni nafa fina tawa e nguurndam leydi na e nguurndam leñol? Eyi, fina tawa nafa mum ne wayno ko identité e hoore mum. Ko kanum hollata oɗo foti wonde ko sahélien, walla oɗo foti wonde ko leƴƴi ooli, woni hono chinois en Asie. Ɗum anndinta neɗɗo oɗo foti wonde ko africain. Nde wonno fina tawa neɗɗo e pinal mum, ko kanum woni jelogal muɗum. Ko ɗum ɗo woni nafoore muɗum. Sabu jeli leñol ko pinal mum. Jeli leñol ko fina tawa mum. Sa yii jooni tan mi hokkuma yeru, exemple, ne potata faamirde. Jooni ko njiyata gonɗo Europe, ɓoorno kaddule, o sakka chemise, tawa ko manche long, o bokka boutonŋaaji ɗi. O fawa heen gilet kadi tawa ko dublaaɗo. O fawa heen veste, pantalon o ko dublaaɗo. O waɗa chaussette, chaussettaaji. O waɗa heen soulier ji makko. O waɗa chapeau. Ɗum ɗo fof ko haw daɗa e jaangol. Sa yehi to jeerende ga, Sahara o, a tawan eɓe njogii toon pilki, ɓe meela ko'e maɓɓe. Parce que poussière ne heewi, keneeli ne keewi. Woto poussière o naatde e sukundu ma, naata e gite ma, naata e kine ma, naata e hunuko ma, addan ma rafi. Eyyi, ko ɗum waɗi noon. A yiyan jooni, sa yii Arabie Saoudite, Arabe wonɓe toon ɓe, a yiyan kamɓe ne eɓe njogii kaalaaji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗata pour hollude alsilamaagal, kono ɓe mbaɗa heen karli ɓaleeji. Ɓe taarna e dow hoore he, ɓitta kaala ka, woto henndu wedde ɗum, ko nokku baɗɗo keneeli. Eywa, ko ɗum waɗi noon, fina tawa woni jelogal ceerndowal leƴƴi, kadi seernda kadi guri ɓalli. Sa yii neɗɗo tan, fawaade e fina tawa mum, ko fini tawi ko ne, so huutoriima ɗum, a anndan holi leñol foti wonde, walla holi diiwaan o foti wonde, holi nguru ɓanndu o foti wonde.